Sa yewti ka dambugal ma ɓe ɓortal ma tini ara ɗuɗa ko mi anndi. Awa. Yew. Ko mi wonɗa tuɗaade. E giɗo. Faala en yewtu seeɗa. Bisimilla. Min de Mamadou Lamine mo Amari ɗo. Ka couloir men ɗo, mi fotti e makko. Kono no mi yiiri Lamine no, mi tawi o sansi. O sansi? Haa mi lanndii mo, min ne honto jaaja ma. Ɓay mi nanii wonde man hari alaa ɗum. Mi itti o illan kanko ko Mozambique o woni. Ko Mozambique o woni? Ko ko wi'i lan kon min men yewti. Allahu akbar. Si on ukkaki, ko honno mi nanata ɓen ko tompul, ka ko tampul e fiimugol, e bandiyaagal, womo Mozambique. Min, Mamadou Lamine. Mamadou Lamine tigi? Wiimi. Mamadou Lamine mo am. Si tawi o waɗay ɗin piiji yo o waɗu. Min ɓay tun mi yiiti ɓiɗɗo an, duuɓi jeeɗu mi yiyaali o. Si woni duuɓi o yiyaali ɓiɗɗo mon o, si ko feewɗo goy na ella. Jooni non jaaja makko kadi, hiɗa anndi ko honɗum wona wowleede. Ɗaɓɓitaama, ɗaɓɓitaama, ɗaɓɓitaama. Kono non, kono non, kono non, kono non. Yo Allah wallu ngujjo haa ñande o walli wujjeteeɗo. Kono non, mi wi'i e hoore ɗum, kanko Lamin men torondiri yaafuye. On torondiri yaafuye? Yaafuye, battane ko feƴƴi kon fof. Angal peewal makko ngal. Hay si ɓiɗɗo an on feewa, no gasa haray baabe makko wonno feewa ka woni payko. Ma hara neene makko wonno feewa, yo Allah yaafu. O artu hara neene makko, ɗum ko ɗum wona goy. Min on non angal. An hiɗa feewi ka? Hiɗa wondi e moƴƴere ma? Miɗo wondi. Ko ɗum si ɓiɗɗo an on ni no feewi jiwo on. Hiɗa anndi, mi yiɗa ñaga accu. Acciren ni. Ay ngacci, sa jaabike lan ɗo mo, mi fusa ko pa. Ko o wolta fii Lamine. Goɗɗo wolata fii Lamine. Miɗo ɗaɓɓitude Lamine mo am mi yiyaani. Lamine feewa. Lamine feewi, feewa ɗum ndaara. Lamine feewa. O woye. Si min ɗo, si tawi min e Lamine mi wonday ɗo, o ñaamay ndi mi defi ndi. Ko e hoore peewal. Awa. Assalamu aleykum. En fotti. Ko ɗum. Jooni min kadi wiimi, ka mi jooɗii ɗo, ka jooɗiimi ɗo, ɗin piiji, mi yewtaa fii ɗum. Si tawii en yewtay, yewten fii ko mi yiiri kon ngaari an ndi. O yewtan mi, parce que ko faalaa lan fuɗɗanaade kon, si tawii ko non woniri, haray Lamine mo an heɓii hakke. Mi nanii non kadi soy soy woɓɓe no nde lan Lamine hay faalaama darnude ka o darni. Si tawii ko non anndi hara min o artii lan. Non, non, mi yewte. Wo darni? O darni, ko mi nani ko. Jooni non ɓay Allah waɗi min mi yiiraani yittirande, miɗo jooɗi e makko min jotto min yewta. Eyo. Kono Lamine o heɓi gingil ɓernde. Min mi raɗoraaki o goy fii ɓay an a wi'i yo mi raɗo mo. Eyo. Mi raɗoraaki o fii ɓay an ɗa wela lan mi sustaama. Ko mi raɗori o ko fii yo jokku soobee, o iwa ko o waɗi kon. Min miɗo jiɓi Allah e ɓural ko honno min mi gerdi haa mi firti yaadu o ɓiɗɗo am. Lamine no addi njuuri noppi. Aw. Ka noppi mo. Sa nani njuuri noppi, ko ɗum non. Awa wiimi. Aray mi hoɗoyi ka suudu ndu wata men ɗo. Allahumma amin. Aray mi hoɗoyi. Allah laati. Aray mi hoɗi. Kono non, mi wiyay goongaaji ɗin ko ɗi ɗiɗi. Gooto on ko haalɗo goonga on, e ɗimmo on ko sikkuɗo on ko fenaande hara ko goonga wona yewteede, parce que on ɗon ko feetuɗo goo non. Kono an, yo Allah jonnite hoore ma. Is. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A waɗa ga? Awa. Alaa toon. Eyi, ay. Jam, jam ga. Alhamdulillah. Ah, waɗa ga. Alaa toon. Eyi, bismillah. No ɓutti? Alhamdulillah. Eyo, ɓe nguura nde? Alhamdulillah. Ɓe jam? Yettude Allah ɓe. Ah, wallahi. Yettude Allah. Ah. Moɗi ma en ngol? E ɓe jam? Yo. Kono no ɓutti? Ah, alhamdulillah, yawtaaki ko yettude Allah nani. Yo. Ɓen ɗo kan. Ah, on tigi no faalano ɓuttu ɓuri ɗum ɗo. Iɓe ga? O woyi ɓe alaa ga. Eyi, ɓe yaltuno. Awa. Kono sonja. Ah, o tigi nata sonjaake nani. Mais. Wallahi. Awa. O soriijo mo mi yiiduno e mum ɗo. Fiyo walto lan fiyo jiwo. Kono Allah no anndi on kadi ka inni yo mi dépose fii plainte on ton, ɓe waaway addu arande lan programme o, ɓe kippanay lan. Waawaali martude men yiidaali few. Annde ko haawane, haade innata on ndey sonjaaji kono. Woni ni nani. Gendarmeujo. Aw. Wallahi. E hari do ko addi la. Ko humpitagol fii o jiwo. Humpitagol ɗum ɗon. Anda ko no ɓayi si mi ƴettani goɗɗo aadi. Sabu an ka makko sonkata. Ɗum waɗi ɓay moodi mooɗon meɗen yandodi. Mi ƴettani ɓe aadi, mi kippay mi lando on. Fii hita kam meɗen lanco. Min yo mi aru mi humpito. Mi annda ko honno. Tigi tigi on ko min wiyetee ko laaɓi heɓaaki. Yo Allah attan en ko laaɓi. Allahumma amin. Huunde kadi. Himo selli ba. Himo kam e leggere ɗo. O yahiino ka ɓortoɓe. Huunde min mi anndaa. Si o tigi humpitike bete. Hay si tawi woni yo Allah woɗɗi. Hay si tawi woni a anndi ɓiɗɗo ma on, neɗɗo ma on, kala anndi o laatike furi. Haray ɗa anndi e neele o ɗo maayi. On anndi ko ɓuri e sattude. Tawi woni a annday mo wuuri, mo yahi, mo maayi, a anndaa hay huunde. Tigi tigi on o tigi no wondi e annde moolanaande. E ɗum ɗon fof noon kadi tawi hara moodi an sonja lan ka nder suudu ga, min wallindira e ɗaɓɓutugol ngol. Hara ɗum no woodi ka woole. Kono min hattana tumbondirde, min jooɗo, min woola konnguɗi ɗiɗi. Ko emi yaltu tun, ko mi yaltu haa ɓiɗɗo maɓɓe on arta. Ko emi yaltu tun, kono mi waɗa. A anndi yo neene, onon sonnaaɓe, ɓiɗɗo ko teewu e mooɗon. Mais amen menen ɓiɗɗo ko ƴiyal. Ko muusay ka ƴiye. Kono ko onon ɓurata yurmeede. Ɓiɗɗo ma fof de himo nawni. Ko ɓeynata ko Allah njikkin mo. Kono si o maayi, ɗa anndi o maayi. Si o yi'aaka, a anndaa huunde ka o wontiri. Ko haray ko fof ke ɓen darano onon neeneɓe men sonjaw. Ko fof ke men sonjaw. Si noddiino, ma en humpitike ko honto wontiri, en wi'ay ko ɗo woni. Si ko ɓiɗɗo gorko jooni menen haaju amen alaa e mum. A yi'oya suka mo ka o fuɗɗinoo mi wowlani ben makko. Ben makko ka regilnoo ɗin piiji ɗon, hinaa o deƴƴitiino. Mo yo Allah hollitir en o no moƴƴina lan. Allahumma amiin. Ɗo ko en kippu feere, waɗen feere fii ta dewgal ngal bonu. Ɓiɗɗo on majja. Ko woni fii bani Aadama, o dewgal. Si a yii fii on o wowleede, ko ɓay ka dewgal. Gooto hoccataa ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo ma kadi no way wono waya haykata. Ko yo a ɓannu mawɗa jeeja. Iyo feewu. Haray jooni ko en kippu fii ɗum ɗon nani. Awa, si Allah jaɓi jooni haray meɗen ɗo meɗen yaakitori on nani. Yo Allah humpitiren no moƴƴi. Awa, awa. Si Allah jaɓi en kippa e ndaara. Awa, si Allah jaɓi. E haray jooni mi wayniki. Awa, si ɓe ari mi yewtine. Miɗo hiwro. Awa nani. Awa. A nokkon baraaji ɗin. Ko wakkilagol dey. Awa. Ko wakkilagol moƴƴa ndaarira cenɗe ɗen fof. Na ella. Nani. Awa, on jaaraama. On ndaarira kadi ka joji ɓeɓe. Awa. Eyi, kono ko fuɗɗoɗen ko yewtere nden, parce que mi nata e yewtere fof ni ka wonde no, parce que kala ko min woni o, mi innata on faamata. On jantuto non, mais faamugol ngol mi innata on faamata ɓe fof, mais ko seeraji kadi faamata. E haray ko piiji wonɗi ɗin feƴƴude ka suudu ga, piiji buy kadi feƴƴi. C'est vrai, miɗo ɗo, c'est comme si kadi mi alaa ɗo. Mi waawataa naatude e détail, kono tun haa feƴƴita. Taa ko mbaaben am. Hannde moƴƴi boni ko mbaaben am. Mi jogitanaaki on heen, sakko na janngo ko. Donc, haray ko mi faalaa yewtude ko fii neenam. Parce que mi nataa ko siinaa bureau am. Ko yumma am iwataa kadi ko bureau am. Miɗo anndi piiji buy feƴƴi. Ko neenam. Donc, haray ɗum mi faalaa yewtude baaben. Ko mi anndi neenam, wi on anndi neenam ɓuri lan. Hannde, ɗum suti hono suudu wayri neɗɗo. Naa fii so sutaaki, piiji buy wonuɗi nder gaa buy wiltike. Ka nder suudu ɗo, si a hawrindiraade ndiyam e ɓuran ka leydi, haray a wañi. Si hawri tun a hawrindiraade moƴƴa, haray an on a feccorii tun. Kono billahi wallahi tallahi, ko yumma an de.